Hey.
haje jukko Hamad Demba Ndaw ko laabi daw do tan Bukar Musi bismillah ba de dina jaaj Rabu bawɗo waɗi ko haani taw joni ma nangi woddu mon ɗo an Baba Mamadou Demba Dia jikku Hamad Demba Ndaw Demba Demba Dallaw Dia jikku Jabel Kulubali Hamadi Fatou Seeɗo Nalla Kulubali Jawo Hamidou Allah tan jumɗam nan ɗo Kalidou Hamadi gorko ma ko jumɗam ñamoɗo min baseɗi gueɗa kadi mawno sewi ma omo jooɗima e kuccodiri aɗa yewta nder des fettat Yunus Mouhammed nder des jomiraɗo baw waɗi koko haali eɗen puɗɗoro banda on bisimillahi eɗen mbiya alhamdulillahi astaghfirullahi caggal joɗen kadi nden ɗo jonde aadi hande jooɗede eɗen jetten kadi nder des fettat Yunus Mouhammed nder wallahi ndiyama kay ɗum kayde keɓiɗo gandema kadi hoɓen tarfi hoɓen darde ewa ha yotti hono foti ha yotti adaraɓe ewa asaba e jidimaka ko eɗen teddinira e banda en gaccani kadi arto e wadde gorgol fof eɗen teddinira e banda ewa neɗɗo fof kadi keɗiɗo banda o welti ene wawa on amide bisimilla moɗon e banda nder ɗen festade ewa kadi dennangal kadi ndima goɗɗo e kambal hay goto en goppani kadi ha telli e dande wura gar fayi e ndima gonɗo kadi no teddiniri e jonde bisimilla joka yewtere yewta nder ɗen festade Yunus Mouhammed nder ɗen e faseydi gueɗa jayi sekkite konga ko wiyeta haali ko inchallah ko jewtiɗa ko ina weɗi tan min beltinayna ala kulle haali si Kalidou Hamad bisimilla ma jewtata e nder ɗen festade sabu o haali yewtere mo tawi yewtere o tawaɗi yeewe bandiraɓe sakalla sago min jidduɗo amen sehil amen nanatɗo min netaniɗo min notaniɗo min o wiyete fettas Yunus Mouhammed Derdes o yaaɓi otoji mawɗi o yaaɓi ɗum o yaɗɗi ɗum noddirteɓe lande pris yasa tirtet kamba isi a seydi baɗi maji weɗi haala weɓade golleti Kalidou Hamad ɓe ko yiɗi waɗi ɗum hagani honi so waɗani ni wagele dandaɗo wayna bagade dandaɗo wayna Kalidou ma ko wayna Nalla Coulibaly hagani ane hon seydi baɗi 10e région de laadu mulana wallahi ne gorene cheikh banda zeyna inchallah يلي قدر هاي اللي انت سمع فيه سي Kalidou Hamad فتامي سنة نجوز لك الكرامة دي ربك وسعك إن شاء الله ويجبان الطيبات ويجبان الزادكم ويجبان محمد يوسفكم والله جنابي ما كاتب يجيب ويولنا ayat ko kita ko e jalan e ko ne ko na ni ma je kadi ko na ni ko jalan ni ko na ko samai e ni la de halle la fi kai ki kali gamari ko leji muri kadi kala jomde en ko dali yelli hay leji dane yelli kibari tuma la samai ni bi ya ci suma ya Nalla Coulibaly e ko ko Nalla Coulibaly bismillah wa jamma sadda sadda ko jaba na hani ye ko jibini wagele dangaru yen sahay hali tebba huwa yen tembak dangaru hay la wal yaki wal Kalidou mabu dimti deni si mabu bundu kumu bananu kumu mani keli bana musa no wata sosan wata Kalidou Hamad Yunus Mouhammed Derdes saya ijoto kamba bana dinene hajja kamba hali tuwa min nas fep halimi yakmu lammi nasalama li hatta bido sakki sukan waylu be teddu wal be tonde goga non ular la ko dara argay wallahi bismillah
ni lamɗaɓe ñamiri gaɗi ɗumama ɗe ɓe fof yo nana inchallah ay so hokki yiide so hokki hoole fena fena yakkude giƴƴen haala kuli bali dikku bisimilla ne waɗi ɗum waɗanen yewtata ñande gumbanna ninema kuli bali dikko bisimilla kuli bali bisimilla yahiye baabi wona ñande gellowol wuuro jama towude minema bisimilla ñande wuli ren so minema ɓuura ceerno barahima ma kam noon baabi yahi wona ñande fuuju ba e minema sawa waɗi ote gande dimaɗi jewten debbo tawaɗo dimata ɗayimama garte gallaɗe e jungo ganiraki kafati kafati ala hendu basalle wallahi serdes wallahi bisimilla maɗa kuli bari oto huliya mbiɗo wanma dépense guite haala fo gonga Allah daneje sa yewtiri Maymoudou Sammayram debbo timo tan a yimo fettas hintuma hamɓen derdes Allah waɗi koko haali so bande o yeehi ha to jaajibinne yedde saabu kum kamilin fem adri biwane on fullani ko sowri nde selle nani hen banade inchallahu rabi oɗana ƴati won fullu kaaliɗoma fof wallahi no xeer ɗum kayɓe keɓira ma gala tegtuma ma yo gueddamɗa hen no xeer haɗani inchallah an min joɗɗino jonde siwoynere kadi haara hanirta ñande salka dagana minema ko hamɓe ɗum mi yiɗiɗa ɗum ñande joguɗo walla ñande Alhamdulillah birama jinere ɓe go saranga ɓe sawlam kuli fayi nalle bisimilla ñande siwoy mi yiye ñande mum minema zerdes fetta wallahi ko waɗete ko e ko yewte ko ko hay ko an beltorota a bonno ko jiiɗa ko e ñalade tan ko ɓerne e bonani maji kadi bonani ɗi bonne ko wasde ñalade min joltima e pular ko inchallah pular laaɓɗo ɗum kalat to ɗum jewtima e soɓanno ɗum kalnata soko wonanade amayi ko gostoji ɗi koma en men ñande makka ɗum sane nayere wiide ma won Itarabe Kali, Itarabe Bokar Tarab, Kama Tarab Medical, Bini Bajani Jonan, Wahani Ismail Sheila Mai Bande, Sama Yara. Besawa jure ni do sama. Allah wadi ko hani. Sher ko mako kido mako. Sama Tarab Medical Bajani Jonan. Ben ko dide almami darano sama yara seddo jom jirgu sambay leydi wasi do am barka temedere ujunere soli mandi mam Okay. gonga Allah bagele danda ni woni muurde ayi fetal min tumo hamdel haydara ina yewtuma noon mago ma giɗo ma habib ma sehil ma ñeño mama neɗa ha mawni ina tawtora yewtere nde dimam jiɗɗon miñam nafowo ko suuɗi e ko ɓangi fof toye hamme amadou maali koli jawɗo waɗa tawɓe baraɗi rokki woɓe fiji gaydaneji yaknoɓe haalitaji mawɗi mbiya kaaliɗuma koɗa nokkuɗo wiyete nelga yaati ɗumnaɗo walade ɗum seydi toye Yedde Seyno yiɗi hande ɓe jolle jooɗande
ma sa on ko ceerno makko teddu aɗa ndaara kalis ko jogi aɗa ndaara mamal man wallahi omo jogi aɗa ndaara teddungal mo jogi o ceerno makko teddu وإنسان تتسين حيدر السلطان وكمجد من الجوانان وجد السلطان كل ما تنخلعيسا حيدر السلطان وإنسان وإنسان وانتم على ما كنت تقولون في سيدات Bani Bani Sayyid Maryam Bani Muikan Bani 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 Yahya Muhammad Saad Dibeli bicara jalan Kalau ada yang saya wallahi mau juga kena tidak mau ya juga dan untuk melakukan itu. Oh ini adalah anu itu yang mana ini. Berbeda ya yo. Kita jangan andi boleh terkali ujian itu yang nani itu ujian yang awak itu kepewan. Ayo. Wallahi ina kasa wanda so yi wala ba ma kun handa so dari no yoyi ki kuma ko yoyi ko ba ma kun ina kasa wanda wanga Allah derder oyi ma ka jin ni jelo di jus ay jelo di jus ko ko ndi do oyi ma mi ko jandi jeri ci wala wala jambere sama lama demba yo gani dog na de ko ba ka hala ni on woni ko jandi jeri wala jamba sama lama dembe jamba dembe wala ba ko jamba ibrahim ngore jamba ko jama jallo ko hala ni dama ni ko gani dog na ni ko ba ni ko sama bismillah nalla kuri bani wallahi an den jew ay do arti do sama wona sama jogo man jaga ka jaga ko la jere dari ba jaga per sama dem do dite do sama ri ko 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 ba gele sangarte nadi te jaga do ko ma gele tawrani may bam de ko nga ci de ci ba mi ro ko ma ka ni de ko ko bali kala wadi kaaje barni ngam do wote gandu dimaji be jikko e ta kay jonde jodande ko fedini rama kase do wadi tanen malle hayda wadi tanen hadi min derde ya derde mawdo ko ceerno makko laati do wonga Allah andi mi masai ceerno na winda ndara tedina ndara ko tuba e leydi fa Allah mani wala ta Allah ba wonga on nanda ne jibrilu latin faydi hammadi makam alimi bi alimi on ko do jeya wonga Allah ayi kaden ma onon min bada len ko jebbi do mi Allah subhanahu wa ta'ala jabi ko wayno len ko saade ko ka samma ta lewa ko do mo no ati ko ayi ko hamma ya karimu ko kumbe leydi sama yarani ko yarani ko do min lobbi ko ardo kala hande Mami Kaba Mamadou Mamoudou Demba Ali Korko ayi ko kala wadi kaaje barni ngabe wote gande dimaji mami kala mami haldo Korko mbal sina mina samba madadani ko ko nyande yolli bibi ko dinni ran jonde jonande hakiru jam gas walam jane baro hayda min jibir mi wa dama sinawi kan wallahi joni gas walam jam malam jam ويجعل الحديث معه
وجدان أمينة الحمد وجدان الله سجا إدرينا صلى ويدان وجدان يا أمة بوبا بارفا وجدان بوبا بارفا وإنسان وجل جودان إبا بوبا بارفا وجدان دران بوبا Bintu Muhammad Jabde jelle jonande wallahi so be kedi makka do kan to bandirabe ko welti jerde ma raaya layni hay diw gal gal Allah diwul kullat yani hawlani Muhammad eden nyago bandirabe yafu on de jodi ma suka wodo sumbe ko ni ara kala mudar la hande en jodi may debbo cafato den kala ko ni tabaron Kaya warki to wasa illa shoner to ay to wani kala da wani bonna ci kala bonna ci be nyama kala je nyaago to ba yetun ye maw sikin jam jam nyalla wala jallu bukar say kaba wali banga jam senne diliyan وقال الفرج لكم مختار موسى جي منا فونا فونا نون نجوا بار بكر لا سبحانه وتعالى يوم لا يوم علينا سارے کاینا نعم ما ماي کا جو کوئی فائدہ وکائی ay ci ci do ko ci to kay ka jaam ne ñu ci ko awliya ta ka yalla ma ta yalla du ja tam kay ci bay ci ci say jaar bismillah kuli balina allah ina hari ci seen hayda salum ba musul leer sagam no to alay sanu ko to jali den ko wa jamba sama lam jambe jamba jafe wala ma ko na ko de lan saagi jallo ma bu julli faraji do tar jom sa akara ci ko ni wonnani jongo bonnani oro bonnani ayo ti jaw abdu demba jaaje ci jallo leer sa ci tom man sa ka alfarke bi ni je jël kalle ba mu kay rew ko bi la nek tan ko bi jaaji mo so la mina jawa de ma jaaji ko bi ta ka ni ma koy bari ya ayo ti de ka ji ko ma se de ko ma se am na ko ko ni amari alay Ali Anani Gadas min Muhammad hay derde nam golli koloji di bayloji di ko wona jinneji wona malaikaji ko bani adama en tan dum do woni posto jabe tan enen membo ko dala dum ko tan min bata lawta dum ne ko men to wiete kambal e andare helali ko helali seno helali jaal wala ton taw jimban gorko jaw dalle dirama so way wuro gelaaje min jaadi nokku do wiete ha magama min gordi ha do wiete yimbe ci ton taw min Amadou Abba Souleymane Tempone ko kullu holli min nakso legal wiye war ayi ina madda non gorko bal sina mina Samba mada daade gelode nandal fo buri gondal dal welde dane Haruna Ceerno Samba Ousmane Bokar Allahumma aghfir lahu ala ma jawon kamar so dani ma doydi gonga nane kayu bismillah lu bani jip gasu alam jabbi ay sen garde cerki bu wardo kala ma amina kala kunte kala kunte ngol kala kunte ma nyaawani kacce kala so hetti may ci ko amado amado ngol jaawde le birama so kala jaw bakay mamu jambar ya jaawani amado ci wadi jaw so kam bu ci jamade jeje di bismillah ba gere tangal ma jam demin naadi galle baba mbarangu dum nayire galle baba dum temedre no gal ko kala ni ala me ba nekol ngel ci hada da wadi ko naadi kala jangal ba ko na ko na ko na nan ci ba ba ki do la na subhanahu wa ta'ala ko na to le di alma ko na ko ci jende do ci ba ko na ni ko na ne ñane kala ko ban saga na ko la ci ya ba gel ko ndar sahali alman terde fetto ina nota Ousmane Demba Teku sima jom jimaɗi gorko jom gor woni cuuta dokkaɗo nasuru walde ñande gojowel ñande mum mine mum o ini kaaliɗo ma ko mbimomi nam o wiye ini galle ma ari galle ma bisimilla jawɗi ɗi nanga kimta
ɗum koye lewru ma mi heewaji babou ramadi babira kannama kala e ñagotoɓe e sa haali haala ba Ousmane Demba Kewkude inchallah butel kata bakatama sabu ɗi gon wonati ko nanda me bele ɓe gar ñawase ñaade ñaña bonnaji ke ñama kala de ñagoto e babal tagataɓe so laddina kam won ñagotoɓe saare nde naata wonga Allah ba Abdourahmane alasanawe albarka ñande bulli kono e goole tawi ɗum billallinama jeeɗe gon saragaji ba aysa ala tan no dirteɗa jemma o wimi kaalidu ma ko mbinomi nam o wi jinnami koye téléphone an e baakele darhaɗo mbiɗa ñaagui jomiraɗo subahanahu wa taala ɗo fullo o dusrini ha e fumu miside omo haalanami ɗiɗo konguɗi mbiɗa ñaagui jomiraɗo subahanahu wa taala ne ndenna ɗen ɗonde a yi jamma goto ne ɓuura lewru galle goto ne walla saare goto en jamma jalle galle ɗuman jamma kekuta haali baba si kaalidu hammad inchallah hande boɓel kata fatatama ko yewte sukaɓe woɗo kubbiniɗirane ɓe o hiɗɗini sappoji sappo 40 mille mbiya kaalidu ma ko nda basma ale ala tour miɗo rutta sa yeeyi miɗo salmina rewɓe fulɓe wonɓe toon ɓe e wonɓe fulɓe wonɓe toon ɓe wiyama ba ay so wayni yaɗo mbi armaji ɗo kono noon mawɗo e saare kayna tawna ko tawena foju laji diallo mawɗo hammadi ɗo diallo mawɗo juuɗe noon albarkade kono ko ɓurana e goneji so tawi ɗo ceerotomo sollami fuuto gueji wawa aɗa waɗi bonnaji kala bonnaji ko ñama kalaji e ñagotoɗa ɗum warjam ene kalda e fettaji ɓerde reñira jonde jooɗaji waaɗi yahi ɓurno naɓare jontaɗo e tawno ɓuura ko jiiɗa koye muɗum barke muyɗe ñalade soore hay sa mbal sinamina sambay madam tani ke waɗi ngal kal ɓuuri banidane ba Abdourahmane da barka ñande kono moon gonga Allah den jinne adama duwo bayla ñagala ñafa suudi jinnama tage tete gurgaji albarka noddite badde bakele dangara senani de Khalid Muhammad Khalid Derde Sata wima inshallah on raɓɓiɗi tan tew o heewani so waɗi hunde inchallah jaɓaɓe ɗum tata kene gandaɗo o teƴƴira jonde joɗande baadi yahi wonga Allah henne eydak hennel kaa henne eydak semu semu eliyane gorne fasanat semmo hay jeta ñiɗi jarata mami firtan fulfulde ko kalmi ɗo ko mbimi ɗo ko ɗum fuuɗo yo fuuɗo yo fuuɗir juuɗe koyɗe ko ɗiɗo morsoji mi wi on haalaji ɗi fof miɗen taganali min wiyete gaɗi ɗuma ɓaƴƴo kono malaɗo maɓuɗi tolni maɓɓe taka jayre kange lorama e ɗaɗa kange wappetake moƴƴenetake bonɗo kadi manetake so jene ndimagu jeegom jene jokkonumagu wattamo jokkolu ɗumini so firko jeeteɓe ɓoɗi wonminate ɓunama e ɓunta jeere saɗa molo janga wonga Allah molo kele heɓe kan ñawate ñaade ñaade bonnaji ke ñama kalaji e ñago tan ko Abdoullahi Diadji albarka jande jande ɓurana e golede keni tawraɗi ɗum may ina woodi ina nodda noon cewngel yaɓɓa jaaruje maɗo jatamba jiɗi bakkat Allah ɓuure fullo ɓuuri ana gujo won jaati ɗumnani koɗo walani ɗum ayi ɗomin tawa ɗo tan min goni min jooɗi ɗo koye étage Diawɓe wima sika e gamma kanko derde pensat wi dendagal pula gono fof wima taw leƴƴi fulɓe ɗi ine kewi o limtataɗi sabu won hen ko anda wima kala no ɗi foti hakkude gaynako jikkoɓi ɓurɗo kala ko iɗi toon o weltiniri jonde joɗade o sikkiɗi kadi jonde joɗade nde ha teŋte aynaɓe jawdande birama sowa wuro guelajo hoɗi kuuri mbaɗi mbanni gulle asko noon kota seri anta musi samballa labbotoɗa ko kila bisimilla moɗon gila hanki tawa hande arani gonga Allah o wima ñalawma goto
e balɗe ɗiɗi e lebbi sappo e duuɓi nogas ko goɗɗo e makko ko ɗo wawɗo ɗum wallahu billahi kay on jerde a yii sabato mo ɓoggani koy goosani laalo sammani jaaɓe derdes settage min to Mouhamed derdes wallahi ma e telle gaɗa el tanka wallahi ma e gaɓaw el faha aɗi kaali to amadi kalde settage wima sa naati galle bamak sa yirimo gili tawraɗi ɗumma e baba bula ko ana rokkuma ɗum kono kanko taban sa naati galle bamak kono kene gili tawraɗi ɗumma e baba handuba o wi sa naati galle bamak bula ko ana rokkuma kaali inchallah o rokkuma kaali ɗum kasi sa gonga Allah kelma kinte e laatum sayi haala ma way kono waali